Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kele gadine jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Altine nogas e ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadine jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde quotidien le quotidien kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e ko yuwiti e alhaali omo ganduɗa ko kam woni e jagorɗo tambiɗo gueɗe nder nderiji kam e nden kay kisal ɓesguji ɗi ɗum ko caggal on ɗon opération mo ganduɗa kay waɗino ɗum toon to Colobane ko yuwiti e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe occupé toon to Colobane hani e ɓe ganduɗa kañumen goni e yelatoɓe jayde arti hen kam musidɓe jayndeyankoɓe ɓe garti on ɗon fannu caggal kay nde jagorɗo ƴetti pellidal gam ittudeɓe kamɓe ɓe ganduɗa kañumen goni wonnoɓe toon to Colobane tawa kadi mbaɗi occupé nden nokkuji taw kadi gonka mabɓe wonani e gonka fayodinka hono no jayde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Vox Populi ko hen arti ɓe mbitande ko mo ganduɗa kam woni maître Bamba Cissé kañum kay waɗi attaqué ɗin ɗon sanciji ɗi ganduɗa kay ko sanciji wadde wadde impopulaire ɗo ete nder leydi Sénégal jayde arti hen ko ɗum ko ɓe garti e rango wonde kay omo ganduɗa kañum woni maire mo Dakar omo ganduɗa kañum woni Abbas Fall fewde kay e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni finoɓe ɗo ete e lamorko ngo hono no jayde waɗiri e gardidi natal muɗum e gartini kadi e omo ganduɗa kam woni jagorɗo tambiɗo ko yuwiti e jangde nde leydi ndi ɓe kollitinande wonande kay ko yuwiti e jangde nde omo ganduɗa kam woni jagorɗo tambiɗo ko yuwiti e jangde o kanko o holliti kay wonande kay ɗum ko wiyete ko téléphone portable kañum kam oɗo saaha koko hattani e nder nokkuji e janguirɗi ɗi woni tan ɗum ganduɗa kañum woni école aji ɗi hani e lycée ji ɗi kam e collège aji ɗi hollitino wonde kay école aji publique ɗi kam e privé ji ɗi foof hunde nde ene waɗi ɗumen concerné hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde La Tribune kañum arti ko yuwiti e deƴƴere ganduɗa kay ko hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jagorɗo o ɓe mbitande ko yuwiti e din ɗon taxe uji ɗi ganduɗa kay fawama e dow kecceje ɓe ganduɗa ko kañumen goni e miskineɓe Allah ɓe jayde nde arti hen kono ɗum ko kamɓe musidɓe jayndeyankoɓe ɓe garti e ngal ɗon wondiral ngal ganduɗa kay opposition waɗini ɗum ha tengti noon e on ɗon mouvement biyeteɗo appel à l'ordre ɗum noon wonno ko ñande alarba ñande aljuma nde ɓe kolliti kay ɗum noon kay woni kay ko ɗum signal fort wonande kay oɗo régime mo ganduɗa kay ko woni régime Diomaye e mo Sonko jayde nde arti ha joni e mo ganduɗa kañum woni Abdou Nguer mo ganduɗa kay nene toon to suudu tumbiɗo ɓe kollitino wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni hojjiki nantoɓe Abdou Nguer kañumen kadi mbaɗi présence to ko yuwiti fewde omo ganduɗa kañum woni procureur jayde nde arti hen jayde point actu kañum arti e on ɗon mo ganduɗa kay kañum woni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni waɗoɓe occupé taw ko occupation mo rewani lawol yoga e boliji e Dakaru hani yoga e nokkuji tawateɗi ɗo ete nder lamorko ngo Dakar ɓe kollito wonde kay omo ganduɗa ko kam woni maître Bamba Cissé e kañum kay ƴukki ɗo foti ɗo ƴukkude kadi ƴukki kadi no musiri e fewde e ɓen ɗon hono no jayde nde waɗiri ɓe gartini kadi e on ɗon attaque mo ganduɗa kay maire Aliou Ndoye windi ɗum fewde on mo ganduɗa kañum woni jagorɗo jayde nde arti hen kono ɗum ko ɓe garti ko yuwiti alhaali OFNAC ɓe mbitande omo ganduɗa kañum woni procureur Aliou Ndaw kañum nene ene voilà pressenti ko yuwiti on ɗon fannu jayde nde arti hen jayde Direct News kañum arti ko e ɓen ɓe ganduɗa kañum men goni nangoronɓe omo ganduɗa ko kam woni biyeteɗo Badara Gadiaga hono no jayde nde waɗiri o wi mbitande ko ɓen nangoronɓe Badara Gadiaga ha joni nde nene kollita sembe mumen kam e serguinare mumen ko yuwiti e nangorande omo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga hono jayde nde waɗiri ɓe mbi ko hande ɓe ɓuuri e sembude gam jogade on ɗon motivation wawde nangorande omo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga jayde ganduɗa ko woni jayde Direct News arti hen jayde L'As Quotidien kañum arti koye ɓe ganduɗa kañum goni espace politique sénégalaise ɓe witande ko ene wayno ɓe ganduɗa kañum goni noddirteɓe les activistes hande ko kañumen ɓonni wutte omo ganduɗa kañum goni opposition hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum toon natal omo ganduɗa kañum woni Abdou Karim Gueye Xurum Khat borom nitu degg hono no jayde nde waɗiri ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni maître Bamba Cissé mo ganduɗa kay fuɗɗima golle gam wadde délogé ɓe ganduɗa kañumen goni wiyete yelotoɓe wonɓe e nder lamorgol ngo Dakar
ha tengti non kadi e kotki ganda kay kotki ki yadani e jaman ɓe ganda abe kodi ɗum ɓe ganda kañum goni yeltoɓe tawatteɓe ɗo e lamorgo ngo o Dakar hono jande wadiri e gartidi e natal muɗum jande Les Échos kañum arti ko e ko yuwiti omo ganda kañum goni hoorejo o leydi ndi ɓe ko liti kay on saaha mo ganda ɓesgol dine goni caɗele omo ganda kañum woni hoorejo leydi ndi Diomaye kañum woni tan ko wadde ko wiyete ko scrable jande nde arti hen kona ɗum ko kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti gam famminde holko jeeyi sababu omo ganda kañum woni Barthélémy Dias heɓani pour ton to cour suprême jande nde arti hen kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ganda kay ko kamɓe goni e jande wiyetede jande Les Échos jande guendire nde Le Soleil kañum arti ko e gunɗon jillu ganda kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon to dewlaji tentuɗe Amérique ɗum ko gam tawtorede gonɗon kolol ngol ganda kay ko capanɗe jeetaɓiwol ko yowiti e assemblée générale des Nations Unies mo ganda kay ene jogori wadde toon à partir de ñalawma hande o kam musidɓe jandiyankoɓe garti hen ha tenti kadi e hoorejo leydi ndi mo ganda kay ine fatta e ko yowiti e on ɗon fannu koɗa ɗum ko kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti on ɗon opération mo ganda kay ko Bamba Cissé waɗi ɗum toon to Colobane no ɓe guinguiri ɗum ɓe mbi ko Bamba Cissé l'offensif honono jande nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jande yor ko hen arti ɓe mbiten nde ko sécurité urbaine omo ganda kay ko kam woni Bamba Cissé kañum kay e waɗi frappé fort toon to Colobane waɗi dégagé ɓe ganda kañum goni honnoɓe toon taw ko e nokkuji ɗi ganda kay ko nokkuji e janani tawane kadi gonko men wonani gonka e yuɓɓuka honono jande nde waɗiri e nder gardidi e natal muɗum hono nden ɗon jande ganda kam woni jande yor hono musidɓe jande ko ɓe mbaɗiri mbaɗi toon omo ganda kañum woni natal jagorɗo o ene arte won ɗon fannu jayde Rewmi Quotidien ko hen arti ɓe mbiten nde ko jelari e ɗino ganda kañum woni e laabi public ɗi ɓe gortino omo ganda kañum woni jagorɗo o holliti wonande kay ɗum ɗon ko ɗum infraction pénal ko ɗum noon ɓe kolliti ɓe mbi kay wonande kay omo ganda kañum woni maître Bamba Cissé e kañum nana jertina honande kay ɓen ɓe ganda kañum walla ɓe occupé ɗin ɗon laabi gam yalade e dow majji jayde nde arti hen jayde Rewmi Sport kañum arti koye alhaali ko yowiti e ballon d'or mo ganda kay ene jogori tottirede ñalawma hande o ɓe kollitino wonde kay on mo ganda kañum woni Ousmane Dembélé kam e Achraf Hakimi walla ni omo ganda kañum woni e Lamine Yamal hoole mabɓe jogorɗo suɓede gam wona on ɗon ballon d'or jayde nde arti hen wala ɗum ko ɓe garti e Ligue des Champions CAF ɓe kolliti wonande kay ɓe ganda kañum goni Jaraaf kañum kay waɗi opération mbaɗɗo fayida toon to Yaoundé ɗum ko caggal nde ɓe kuccodiri on ɗon club mo leydi Cameroun ɓe mbaɗi ɗekki bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ko ɗum woni komin kem noon tobidade ko sifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e robinde jayndeji wonata ko janggo so hokkeno haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pini TV e jetti e jarni dendagal waɗoɓe commentaire ji mumen toon to sengo commentaire uji ɗi Allah jarama on jarama.